Lagene ko pelle fer be marindare fer. Ɗum ɗo ina pelle fer ni, ina pelle fer. Ko ɗum ɓe innata bois pétrifié. C'est-à-dire que no wodi condition climatique ji si waɗi leggal yoray wonta wa hayre. No wayno wadde façon kaaƴe wadde cristaux, no wadde sorte de pierres précieuses ça. No wontude des sortes de pierres précieuses. Ɗum non hino wodi ka annan fop. Andi law har no wodi ko ɓenta leɗɗe géants. Leɗɗe géants je. E wano kiɗo lekki, o lekki ni. Yimɓe ɓe no fotata par rapport e makki. En fait, ko scientifiquement non prouvé en fait. Ɗum hina faire ni. En fait, ko leɗɗe pétrifié. C'est-à-dire que condition climatique ji ɗi waɗi ɗi waylo. En fait, kaaƴe koko hecci ɗuno wano kaaki, wano kulle, wano fureji ko wurno wonti kaaƴe ɗe ɗe yiyoto. Kaaƴe koko maayi. Hunde de maaya yoray. Joni non pelle busko yeten kanda ɗo en fait ko leɗɗe nu wonno. Ko leɗɗe. En fait annaw law hari fop hino janɗi. O wano go fello ɗo en fait ko leɗɗe ni, ko leɗɗe soppa ɗe woni pétrifié. O koko halki anna kiɗɗo, koko halki o anna kiɗɗo. Andi ɗum ɗo ko fello gontingo yosina hakke man ko température selon estimation ji plus de 4000 degrés bombardement ko annaw lannata tellen duuɓi temeɗɗe nayi ɓawɗo koko no wawi yosinde ɗum yosina pete ɗen andi ɗo fof ko construction ji ɗi yosi en fait ɗum ɗo tudduti o wano ɗi construction ji annaw fof yiyete sifa ɗi hara ɗi yosina ko en fait ɗum ɗo ko yosina ko bombarda ha gasi température ko Allah wi kal gurana ko ɗum waɗino en fait ha yosa ko sifa ɗum no wanno Fouta Djallon o yi ɗum ko potoji ni ko en fait ko construction ji ancien ndare no neɗɗon fanɗiri par rapport e ɗum ɗo ɗum fof ko construction ji lawlayi fi température o yaha yosina pete ɗen déforme ko a wani o wana ɗum ɗo ko potoji ni ko construction ji ko mahawdeji lawlayi yimɓe lawla e ɓen ni ko potoji en fait yosu kono unti ha haadi ɗo oyi ko potoji ni en fait ko pete ɓe moƴƴinirayno ko en fait joni noon ɓayti halkar nden ari bombarde ha gasi yosina température on sumi e wano ɗo en Syria oyi ko potoji ni ɗum fop ko tafodeji lawlayi num ko tata halkike quoi ɗum fop kamen ɗo ko donc o yi so ndaari ino batte potoje ɗen clairement kono ɓaytare ko pete moƴƴinirte joni si halkike oni wawi joni noon piiji halkiraɗi noon no heewi tew annan fop sifa ɗi piiji yitete en fait o waɗu ɗum ɗo mo yiɗo sikkay ko désert windi tout alors que ko probablement ko wawno ni ko mahawdeji wawnoɗi ni yosina ha wayi ni donc annarlaw hari yimɓe ɓen ko géant har fop hino janɗi oyi ɗum ɗo fof ɗum ɗo ko Turquie ɗum ɗo ko Géorgie ɗum ɗo ko Chine ɗum ɗo ko Bulgarie ɗum ɗo ko Vietnam ɗum ɗo ko Pérou oyi dame maɓɓe ɗen no fotayno ko yimɓe wonnoɓe géant koynte hande géant pelle go ko yiyeten ɗo hande en fait ko leɗɗe soppa wara wayini pétrifié quoi wonti kaaƴe innen ko fello en fait hara ko pete yimɓe ɓen ɓawo ɗo hinono ɓe wawno ɓe yahayno ha plus de peut-être 12 métres ha yeeso ko ɓe mahayno ko ni wawno ɗum fof ina porto mahi ɗum porto lonti ɗum o wano koko ente hande Obélix wano koko woni Paris ni kamɓe har koɓe daro tum ɓe joɗɗina liyorri har no wayni ɓe ñaariru liyorri escalier ji maɓɓe ndaare no yimɓe ɓen fanɗiri yeeso mum ndaare dame maɓɓe ndaare neɗɗon no fotata e ley mum ha noon ha derne man ɗo ha leɗɗe sifa ɗum yiyete kono ɗe soppa telle les années 1900 portoɓe jamal lontiɗo annaw ɓe eti ɓe fitti fop donc o yi wan ɗum ɗo ko fello kono si janggama etidiyama tawete en fait ko leggal pétrifié ɗin ɗo kadi ko fello mais ko leggal en réalité o waɗa ɗum ɗo ɓenen ɗo ko pete kono so darama tawete en fait ko wawno wa champignon ji wonti wa pete kono hara ko champignon ji géant non ko hono ɗum ɗo woniri en fait par ce que neɗɗo ɓandu ma ɗum fontoto ko par rapport oxygéne mo marɗa on plus oxygéne no woodi plus ɓandu ma ɗum fontoto plus a janɗay en fait a towa e janɗe
mais ɓanndu ɗum no mari comme intelligence hakkille. Si tawi ndu mara comment on appelle ça nourriture surtout en terme de oxygène hendu piji qualité ko wata ndu ñamminde ndu fanɗay. C'est à dire que ɓanndu ma ndu fontoto dans la mesure où ndu hooli que ndu heɓay ko ndu wata ñamminirde ma tiiɗere mayru en fait. Andu wawa kulle go jorata si tawi ɗe heɓali ñamete ko timmi. No wodi kulle bus wawɗe non. Si ɗe ñamminaka ko timmi ɗe jorata wano gaboji go bus kono way. Si ɗi heɓali ñamete tun ɗi jorata parce que haray ka hikma majji ɗi andi ɗi heɓata ko ɗi ñamminira ɓiɓɓe ɓe non ɗi jorata. Ɓanndu kadi no mari o intelligence en fait. Si tawi environnement wano hendu qualité oxygène ala ndu fontata ko ngoya fontagol parce que haray ɗum ndu mari besoin de trop d'oxygène. L'oxygène non ko leɗɗe ɗen addata oxygène. Jonɗe leɗɗe géant je ka soppano yimɓe ɓen fanɗi. Yimɓe ɓen dégénéri. Oui, yimɓe ɓe soppu leɗɗe géant ɗen ko annaw halka leɗɗe géant ɗen soppa. Oui, ha dans les années 1900 ɗo 1930 comme ça hari yimɓe wonɓe géant yiyete. Kono ɗum ɓe waɗi sifa ɓe on kay yawo ɓe nanga ɓe yaha ɓe mara ma ɓe wara. Ka sifa ɓe yiyawo ɓe nanga ɓe yaha ɓe soit ɓe mara ɓe en tout cas soit ɓe wara ɓe. Defte maɓɓe yiyete no defte maɓɓe nano ɓuri neɗɗo jandude. Paɗe maɓɓe ko sifa ɓe wurdo on har yimɓe ɓe ko non fotata. Kono ɓayde Allah halki an noon. Donc leɗɗe ɗen ɓe ari ɓe yani e leɗɗe kala ka ɓe yi leggal janɗugal ɓe soppi ɓeɗo ko luttinoko mais ko ɓe soppuɓe ɗe leɗɗe wontuɗe ɗe pelle ɓeɗo ko feereɓe. Koko yiyaton Fouta Djalo ɗum ko piiji halka ɗum wonti pete. Ɗi piiji ɗum hinani tun woɗɗu e mum hara wonno ko leɗɗe wonno woɗɗu e mum hara goɗɗum ngo. Ndaare tun no feppodirri ɗum hina construction ji en fait ko les mêmes ko sifa ɗiɗo yitete kadi hay États-Unis ɗo no andake ko ɓuri kon ko leɗɗe en fait. Mais hina forcément toujours le cas. Parce que wonde ko cuuɗi c'est que yoosi wonti pete ɗiɗon non haray ka pelle on tawa no wodi luuroji e pammeji hara naata e nder ton har no wawi wasi ko an ayiyana horma ko hoɗira non. Mais woɗɗum go kadi hara ko leɗɗe. Voilà. Donc koko yiyaton Fouta Djalo ni Fouta Djalo ko théâtre d'un ancien ɗare tum no jas accident ayno ko ɓen accident géologique kon. Oui, activité wi jani waɗi e nder Fouta Djalo. Oui no ɗum jasori no waɗi c'est-à-dire que no perturbori activité jano ko wayti hande wiliti ndiyan sa ƴeemu wiliti leɗɗe wiliti on tigi yiyata moƴƴi. Kono sina ɗum ko à peu près les mêmes choses ko yiyete tellen koko niyaton ɗo ɓena les grands canyons États-Unis. Kono to wonton ɓayti ko désert a yiyay direct. So yi espace on no waɗiri accident ji woniri accidenté non. No territoire o woniri accidenté ni ɗum hina ko pillitori ni tum. Non. Ko gros activité waɗi ɗon. Joni non har ɗum no hoɗa ko ɗum pammeje no wodi Fouta fop. Pammeje ɗen kadi woɓɓe go enni won pammeje go laate e nder ton yaha ko yata de kilomètres. Ɗum hina hende ɗum watta ɗum. Oui. Donc ko granje ɗo yiɗo en fait ɗum ko ɓenta leɗɗe pétrifié. C'est-à-dire que piiji wurnoɗi wona leɗɗe ma ɗum plante woy har no wuruno quoi. Ya no andi température si ɓeydike un coup vum e no anda kadi heɓike telen duuɓi temeɗɗe nayyi climat mondial on en fait volcan ji annaw fof huɓɓuno nde wotere no anda ɗum heɓike telle environ ko yata 50 ans ma ɗum 100 ans e nder période ɗum 50 à 100 ans duuɓi temeɗɗe nayyi ɓawa ɗo yiyama que volcan ji annaw fof huɓɓidu ɗum ɗon noon naɓi cuddi wi nduggu wi guinduggu wi noon ɓaydi sa ƴoyi hibbiti kawar leydi wonti wa loope surri kala kono e anna kiɗɗon ɗum goɗɗum e ɗum ko mahawdeji ma ɗum leɗɗe soppa ɗum hiɗen hani janngugol tarika Fouta Djalo on par ce que ɗum ɗo ka yitete kana ɗo fop ɓennayi ko construction hara yimɓe no mantora no ɓeytora kono ene ɓe ɗe jogui ɓe joddi e ɗum ɓe sali waɗugol reconnaissance darnane ɗo fanɗiri yeeso potoje sifa ɗum no wodi France Chine partout dans le monde en fait